بسم الله مع الأستاذ إبراهيم أسوى. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين، ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يبي جوكون درد يوتيري رندودين ودون باوين الدود باتاك هلو من ونغوت فيسبوك فوتاميجا فوتاميجا ولا تاوكو تلفون 44-24-01-98 هو جمع جسير ما دوائي يسمعين وديت وقول تلفون قول الأستاذ إبراهيم سو قادي فوف كو فرتي بدا. بسم الله الرحمن الرحيم. بدا واني فرتي كو هوند بعد عند تاواند غندودا نلاب صلى الله عليه وسلم waɗano woni koko waɗano kanko tabitanomi makko o waɗi pamoyta ɗum koye nder ɗen jogui dowtodirta koye sunna faami walla yerodirte koye sunna sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam firi ko haala makko golle makko aqwalihi afalihi taqriratihi woni ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko golle makko haala makko ko kala ko haalno ko sunna kala ko waɗno ko sunna kala ko yiino ena waɗe ona kanko waɗi kono o yi ena waɗe o haɗani ko sunna kala ko waɗano o tinani kono o habra wonde waɗama o ittani ɗum woni o riwtani ɗum ko ɗum sunna woni ko wiyete taqrir ko heddiɓe noon ɓeyda hen wa awsafihi alkhilqiyati walkhuluqiyati woni jikkuji woni sifa makko e jikkuji makko ɗi o jogino alayhisalatu wasalam ɗum ɗo ko sunna so hunde yalti ɗum hankadine woni ko ganduɗa ko yalti ɗum ha laaɓi no imam chefi o wiyat ni wonde bida bonɗo firata ko hunde nde ganduɗa ene lutodire kitab ene lutodire sunna ene lutodire asar ene lutodire ijtihad so tawi hunde lutodiri e deftere allah nde hunde lutodiri e sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam hunde lutodiri e batte geggaɗe walla askitinaɗe e sahabaɓe ridwanullahi taala alayhim hunde lutodiri e kawral julɓe wonde ko ena kawri e hunde hunde nde inno innire bida bida cifuriɗo oɗo sifa fof ko bida bonɗo ko ɗum woni ko wiyete bida bida koko ganduɗa ko ena wona e nder kitab ena wona e nder sunna kono e yonta o waɗirano ka noon kona noon waɗira hunde wonde waɗirama ɗum e sifa goɗɗo mo jiidaki mo keeso mo waɗano ka adan so tawi ala foof no mbawɗa ruttirdemo e sunna ala foof no mbawɗa ruttirdemo e kitab ala duttirɗamo e asar ala duttirɗamo e ijma woni ko imam chefi wiyata ko oɗo ko bida bonɗo wonata so tawi woni yesso wongo woni ko jogorɗen natoyde ɗum ɗo kadi ko hunde wonde haalasa hen wallah alustad to banggue fannuji bida to cikkumi won feccoɓe ɗum e bidaji moƴƴi bidaji bonɗi eyyi kono kadi won wiyoɓe bida foof ko bida tan ha tengti jogui mi joyi sérviankoɓe ɓe bida ala moƴƴo ala bon foof ko bida eyyi aɗa andi bida bida duttuten koye hadis goɗɗo joni hadis an mo kalɗa o kulle muhdisatin bida bida wo kullu bidatin dalala wo kullu dalalatin finnar neɗɗo famoyi ɗum koye ruttoyade hadis goɗɗo mo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha sen ƴetti on riwaya wanno riwaya ji tati men hen on ɓuuri raɓɓidde tan man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyama wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawm alqiyama woni sa firi lawol kesol sa hisɗini hunde e nder dina o ko ganduɗa ko wonde ene moƴƴi aɗa jogui baraji mum e baraji kala ñemtinɗoma sa gane nattuɗa an wodde ha ñalawma daranga sa firi lawol kesol e nder dina he woni sa waɗi hunde ko hesɗi e nder dina he tawa koko boni ko moƴƴi koya ko mbiɗen wonde ka aɗa wawi ruttude ɗum e deftere aɗa wawi ruttude ɗum e sunna ko boni ko a wawa ruttude ɗum e deftere a wawa ruttude ɗum e sunna wonno ko ɗum hunde bonde aɗa jogui bakkat maɗa an puɗɗuɗo ɗum o aɗa jogui bakkat dewɗo caggal maɗa ha ila yawm alqiyama joni noon kullo o e hoore makko ko kullo oɗo ulama salaf mbi o wona kullo mo nanguɗa wonde ko min qabilil am almahsusu aw il am alladi uridu bihi lhusus ko an aɗa andi kullaji ene goodi e nder qur'ana ɗe ganduɗa wonde koɗe mutlak e qur'ana e hoore mum
e kullaji ne godi e der qur'an ganda wonde ko muqayyad firo ko tonga ko tonga ne wadde maji tonga ne wadde maji bellita sawi inna allaha ala kulli shay'in qadir o do kulli shay'in qadir o ko bellita o ko hay goto wawa yaltinde hen hay hunde kono sawi bilqis wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim ene ne eden gandi wondo rokkano ko jinneji suleyman di rokkano ko rih guduha shahr wa rawaha shahr to ko ala kulli shay'in qadir o do ko mutlaq ena anda wonde ko non gay non ko kul kono e der kullo o do ulama al-lugha ena gandi ulama an-nahwi ena gandi sunu yi hay ibnu malik ena tawmaton ena andi dum to wuldu buna woni so tawina du timay o do e kullaji ena taw kullo do wona satan ko bellitido kullane wona wonde ko keerido sabu so tawi ko kullu bid'atin tan woruno fofu yettirno ko yettoto gede kewde badama ciagal ne rasul sallallahu alaihi wasallam ngona taw karmude nato ita ko en so neddo yidi ewridi dum aynil kalila woni yitar majjare o jewr dum ko tappondirde hakkunde saaji di man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha sabu bida ukfirata ilugha ko wa tariq firata ilugha ko sunna firata ilugha ko dum goton to bangelo qal arabiy woni ko dum goton ko hadis goddo woni allah sallallahu alaihi wasallam hali ender yaso mota odo joni non wana kala ko neddo fenti ko boni ma en dokken yeruji wonde won ko wada ko mo ko ganda wonde ko wada non ko yontene lado ena way ena way dile ena way leed wadama ena moji ena hani wadede ena sokla kono ko wana yontene sallallahu alaihi wasallam ndokken en mi hala mi kalen wonde holwiibe wonde ko bida mojjo ena wodi tan ngoppen joomu en kambe koyme be jiwto yo dum ena e darma bi imam shafi'i al-izz ibn abdus salam ko shafi'i yanki kanyum al imam al-ghazali ganda abdurrahman ibn jawzi ko hambali ibn al-asir ganda do al hafiz muhyiddin an-nawawi ganda do holkoni mazhab mum e bangi aqida e horemu hafiz al-ayani imam al-sabaki al imam al-karmani ash-sheikh abdul haqq ad-dahlawi muhammad ibn hazm wa ibn hazm ganda do abdullah ibn siddiq al-ghimari be do fof kanyum en nangi ko bida ena wadi mo ena wadi bon so tawi o yalti kitabo yalti sunna o yalti athar o yalti ijma ko bon wonno bidaaji bondi non godi bidaaji karmudi bondi tiga en godi so tawi wona dum yantoyi yeso wonngo ko ganduda ko adawa wadirano kanon ko nado ay sanje dum e der deftere de adawa ay sanje dum e der sunna o adawa ay sanje dum e der golle sahabaabe wala adawa ay saw dum kawral julbe wonde ko dum do en hatojina wonnon to bangi usul ne wiye kullu ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibun woni so tawi awa ruttinde dum ton ka be jaba wonde o do ko sunna ko woni ko bida kono ko bida mo mafhum salaf yaajbe e der salaf en kanyu mafhum men bi odo bi odo hadith ko min qabilil am al makhsus aw al am alladhi urida bihi al khusus woni ko dum do woni nyaawore burnde yaajde e der odo der odo hadith gonga non on jogibe yende wande kono ko yo neddo kam so wana wup hadith bi do wande ko man sanna sunnatan hasanatan o wawa regondirde de kanji didi e bangi lugha kadi o wawa sunna o kanko e hore makko e bida bangi lugha won lughaji ko dum gotum ko kanyu wiyete tariq woni ko hunde fewjande ciagal woni ko sha'iru wiyat min ma'sharin sannat lahum aba'uhum fa likulli qawmin sunnatan wa imamuhum woni ko sunna o kanko e hore makko pecciado mo yimbe kerori o mo wodi mojjo o ena wana bondo o ena wana yirujumu ena gode waqtu sahaba wadbe hen ko bida mbadi ko nela sallallahu alaihi wasallam wadan nela sallallahu alaihi wasallam nani dum jabi ciagal makko tabi'ina won wadbe ko nela sallallahu alaihi wasallam wadan wala ndokken yiruj tan gasa nela sallallahu alaihi wasallam e der yontam adan rabbana wa lakal hamdu battedo en julo ko jul nan o mo ardi kan ko ne sallallahu alaihi wasallam jul wodi goto sahabi en woni tiagal ma de wi sami allahul liman hamida gorko wi rabbana wa lakal hamd hamdan katiran tayyiban mubarakan fi rabbana wa lakal hamdu wi ya mak sayyidina abubakar wi yana wi non e takusan en debi daede darnde de arinde tawi ne sallallahu alaihi wasallam e koppi wi rabbana wa lakal hamd kono beydu de hen tayyiban mubarakan fihi ila akhir riwayatun yan pawndiri de silminde kan ko ne sallallahu alaihi wasallam manil mutakallim qala ar-rajulu ana gorko wi min ya rasulullah o wi mi yi bid'atun wa salasin malak yabtadiruna ayyuhum yaktubuha awwalun subhanallah mi yi ko fawi chapanta pawdo malaika kanyu en fuf enan gadondira hole mumen bindowo moƴƴere gol do kongol te wona nabi sallallahu alaihi wasallam non ko kanko dewdo ciagal nabi sallallahu alaihi wasallam fuddi dum subhanallah jonna nelado de yidum de jabi o neli gorko yaadi e sahabaabe ridwanullahi ta'ala kanan lebe paye julde somo julnaabe o juldata kul huwallahu ahad
ndaw artinde be bi mo ya rasulullah min mo min jadi en julna min julna tan ko wala wahad min jiana da wadadum o winam do dem hol ko wadire non be namdimo o wi wonde ko sabu qur'an qul huwallahu ahad sifoto ko allah tabaaraku ta'ala bodo yidiri simore de sabu sifoto ko allah nela sallallahu alaihi wasallam je kabro yemo wonde allah tabaaraku ta'ala ni yidim subhanallah gorko goddo tawi god neddo en soppa bajul en soppa dasul en soppim on baruti e barodi en soppimu abe goni e yolnde be ngari haybanina sha viam ndebe namdi mawdo mawdo hayi o kanyo non no way wasi wonde benuna shara hayi mawdo hayo mawdo qabilo mawdo tehenande wiya wonde ko noddimo yo be garbe be duwonomo bele o sel o muccirimo fatihatul kitab o muccide ko kutum kongol gol ko mocci sabuno jangirini ko dum bindirten enen moccude o muccirimo fatihatul kitab ndew ari ben dukkibe jawdi san kali luga mo kutorde mustalah mo kutorde joni ben jippim ndebe ngari ndebe kalan dum nalat sallallahu alaihi wasallam o wi hol ko janguda o wi jangumi ko fatih ne sallallahu alaihi wasallam jeli wo wi wa ma yudrika annaha ruqiyya hol mo andi ma wonde ko dum moccul ina mocci qassimu almala wa ja'alu li sahman pecce jawdindi tene kam hen gedalam ero gede badade yontama woni ko takdum do ko takrir wiyete woni ko yonta wadam nela sallallahu alaihi wasallam wadam ko joomu en badi tagal dum garti so tawi en jitto yima dem bawi yade hayta bina hayno ko wallahi gono bidaji pondi en godi pon wopede tan itlaqan wonde di madaka barke wallahi kon ko di hayto ba tagal nela sallallahu alaihi wasallam eden gandi bida badado e zaman umar bin khattab ko fate salati tarawih qissu fono yaritan ndabbi kino da yimbe qissawo bala hen ta'liq adandi qissa o non gedal kedingal ngal mo jabaani bida ena majja mo lurda sayyidina umar radiyallahu ta'ala so umar ne wadi salatu tarawih ni woni salatu biyete do nafila korka o o wi ko ni'matu bid'atun hazihi tare o do bida e mujjude wonno ena itte sayyidina abu dharr al-ghifari radiyallahu ta'ala ko hadith marfu ina itte makko wonde ko sallallahu alaihi wasallam e julnude be waqtu nangam en ko nande hen ina luura mbele ko jammaaji dido julna fila ina luura walne ko jammaaji tato julna fila tini kanko nelaa wonde ko so wadi dum hulata wonde ko woto wonde farilla to yimbe be ya robe wonde ko dum wona bida be biyata ko nelaa sallallahu alaihi wasallam wadi kono kon chadelam e mabbe ko be jogi mas'ala goddo no wi'e sunna tarki sunna tarki naam sunnati tark woni ko sunna woppude ko nelaa do woppuno nela do woppino dum de ko fonno ko wopede kono on don masala be natintamo e der gal on damal joon non sayyida abubakar o yi jamaaji di fof en badana filaji galleji di fof wirto on nani na filaji o wi non dum do fot rendinde dum tan lawol goto jeewa tiagal almami goto tan wana le odo jamaanani wullato gal do legal nani wulla gayna be gayna ko nandi hen der non kam alamu kabiratu sawd fasam kabiratu sawd kanyum horum jeewa ko bida hasana dum woni parloruji di galano den o rendinibe sahabaabe ridwanullahi ta'ala alaihim ina tawa o rendinibe tiagal sayyidina ubay ibn ka'ab o rendinibe wande ko yo julnube yo julnube salat tarawih kono odo nafila o wadano ka yontanela sallallahu alaihi wasallam ni no wadirte joni ni so wana yimbe tawnobe o mu juula wana kanko noddi dum ene non hande en padondirata yimbe ngara nden kam hayso neddo yidi wiide wande ko nelaado wadi ni wana kanko noddibe ko kambe tayum o mu juula be ndewi tiagal makko o julde makko famide sonno noddino lawol gotol tan hankadi na gassi kono meeda noddinede meeda wurnede ko kambe o mu juula yimbe ngari juule tiagal makko juule makko jamma gadano jamma dido bo jamma o heewi ha yettu wonno ko on jamma tata o wiyobe jamma o heewi ha legal gal heewi jamma nayabo saliyeltude heddi be bi ala jamma gadano jamma dido bo yimbe ngari ha bayno leydi jamma tata bo o saliyeltude e der godo yeso sayyidina ali karramallahu wajhahu nde yehwi kanyum ha khilafum yontoy o meedi o yalti jamma o tawi jamaaji di fof yimbe be ene dendi ene janga qur'an en gonena filaji o yalti ha o yalti wuro ngo madinal munawwara o nyaagi allah tabaarak ko taala fil khala kankotan o jomam yo allah nurdin qabri sayyidina umar kono nurdiniri jamaaji amen dini qur'an subhanallah ko bidda mojjon feewi sabo ne andani yimbe hedaade qur'an dum do en e ko nandi hen kono cern suko bidon ittum bidda fof enanamdi dalil wallahi alustad kono ko bidda ko be bi joni wa kullu bid'atun dalale won wiibe ko mi jawama al kalim fof kala bidda ko dalale e won wiibe kadi ni'matul bid'atu hadhihi yurid al bid'a al lughawiyya la al bid'a al shar'iyya adan su tawi neddo yidama felliti yidi mojjinde hunde ko alay sago tan wadat
ko so neddo yidi mojjindi hunde ko alay sago tan wadirat non ko kullo njidmi yo yimbe ngandu wana kam jangindu dum en sababe ngandi ko kullo o wana non war min waraihim malikun ya'khudhu kullu safinatin ghasban mbele odo malik ko jetti laade gonnode aduna o fof ndé Allah tabaaraku wa ta'ala wi sayyidina Ibrahim alayhi salatu wa salam summa ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an mbele kaaje de fuf hayre ngala hayre garli hayre nuadibu Ibrahim ari wadde e dow mum ko tajande poli di wadani kullo odo ko ulama o en beedo mbimaami ciagal ne ngayni hala hankadina hala alaka amen minen ko kullo mo ganda wonde ko natirdo e der odo sifani wadi non kon salinobe dum adan hukuma yero imam shafi'i siki imam shafi'i foto imam ahmad o meedi arde o tawi gorko be mbiri maydo be ngayini o tawi gorko ni timi qabri o ina janga qur'an o wi mo ummo sabu qabri jangata ki qur'an gorko gumdo ndebe jeltinde o wonde ibnu qudama rutini mo e masdar go yimo menani kari bi kari wi wonde ko bawmde jangata de mayide yamirama yo jangane qur'an wi anani ridum no furma wi menani ridum o hol kalda makko wonde ko siqa woni imam ahmad wi wonde ko siqa o wurto to gorko to jang qur'an woni ko gumde waktunde dum salande salibi dum de celidum de njilono yimo dum dalilu kono sa rutima e bangi luga belado fufurto to e luga addatan ko lure won abade bida non bidaaji bondi dum ko dum hunde wajib ko dum hunde wajib wallahi kono wonde ko bida wases wallahi wana en kali hal salatu tarawih ko kontan salatu tarawih njafoda sa jetti salatu tahajjud mo yimbe badata o eden gandi wonde ko en gandano dum watti wadede joni en mojjide en hada yimbe daantobe daanaade ma ngar mbada salatu tahajjud en gayni salatu tarawih ni ko salatu tahajjud kanyum hore mum wattu en gadal gongal jangude ni khatmul qur'an e salatu tarawih woni witr o mo ganda wonde ko ni jugi lural won ruttinobe dum e Anas ibn Malik heddibe ne ruttino dum wonde ko dum meeda wadede mbele en wade walla wade taake en ila akhiri halaka fufku imam shafi'i kany woni yamirum goto e der mazhabuji di hay kanko e hore makko yetto yaade tan makko ibn qudama ari ha e nokko e wabbe ngari ha e nokko woni almube makko ngari ha e nokko na ibn qudama almube makko ngari ha e nokko tongi ndunki wawde wadde silsila o kanyum hore mum ha yettiyoto foti yettade to ko mas kono ko salatu tahajjud nan don sa beedi salatu woni julde den tan joni yimbe ne ngara dum en leydi men dinaci do ko joni ko joni battuden nande de 4h du matin jamaaji ni juula en juula nafila den sabu ko nafila tan ko joni battuden dum nande en moji no feewi sabu ko hadati yimbe be daanaade on don waktu kono wada ko tagal ne sallallahu alaihi wasallam ya akhi wallah ha wadde khutba aljuma mbada dum e demgal ngal wana demgal arab tawde ko kala ko wada kala ko nela do wadani kullu bid'atin wadde dum e demgal ngal wana demgal arab ko dum bida bon wonas kono ko dum bida mojo sabu ko ena nafta yimbe be famde ko halata hen ko so neddo wi wonde ko nelado nanan dem gal kiddingal gal e der sahaba be ridwanullahi ta'ala alayhim ena wonno nawno mabbe farisi halo mabbe turki halo be gede god kono ala bawdo addude masdar do yarata hande do bawdo addude dalil wonde goto mabbe meedi wadde khutba wadde dum e lugo goddo mona lugal arabiy fewane men enen so dama e lugal arabiy en pamata ko yahata hen ko dum bida mojo kono ko bida mo kono dum bida wiyete alay sago ko dum wiyata bida wiyete so tawi kullo o hutorama tan deddo gede fo kanje de momtat ittuni yimbe momtat montor mo biyaten julen 2h demi duren 5h nela sallallahu alaihi wasallam habbano mo meeda wiide non wana ko buubri yimbe betanno jamma yimbe jewata koode ko dum woni to waktu waylorto waylonoki e der on don yonta ena wayno leydi cerno de ganda wonde ko ena baawi limtede hen ko badaade ciagal nela sallallahu alaihi wasallam kono ko li maslahatil umma umma o kanyum hore mo jogi hen maslaha ala ko boni hen aidan wallahi jazakallahu khair dum sejetten sere message gonde e telephone e gonde e facebook e pari demba o nyaagi ko ustaa ya wadan be yewter ko faati en dono e balde garoje de kono kedi won wiibe ma taw ko biita ko sayyidina ali sayyidina umar sayyidina abubakar taw do jogini dum dalilu to bangi din in futi wiyede sayyidina bangi din en futi wiyede sayyidina yimbe be so be ciftori wanda ko nelal sallallahu alaihi wasallam kany boore mu hutori yimbe haali sayyidina nelaɗo wi sallallahu alaihi wasallam sangade o halata hala yimɓe kanko e hoore makko ko kanko woni o wi wonde ko kanko woni sayyidu wulde adam kanko woni koho ɓiɓɓe adama fof no potirno nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wiyata wa ana sayyidu wulde adam woni walad adam wala fahra
wana farna de hen ko kanko anni ko kanko inniri sahabaabe kanko inniri be sayyid ko kanko wi sayyid ash-shuhada hamza ibn abdul muttalib wana ko kanko woni ko nela sallallahu alaihi wasallam inniri woni o fa ko nela sallallahu alaihi wasallam sayyidatu ahlul janna woni asiya imratu fir'auna en ekonandi hen ko nela sallallahu alaihi wasallam inniri yumo al-hasan tani ko al-hasan woni ibni hada aw ibnatu ibni hada woni wonde riwayuji sayakunu sayyidan Allah tabaaraku ta'ala ma fi yuslihu Allahu bihi bayna ummatayn woni ko hakkunde Iraq Sham de luri de ko kanko wadi tadakhul feewni dum nabi sallallahu alayhi wasallam wi sum wi sayyidina Abu Bakr sum wi sayyidina Umar kuna sallallahu alayhi wasallam wi wande ko Abu Bakr no Umar woni ko sayyid kuhulil jannati ko Abu Bakr no Umar de do fuko nabi sallallahu alayhi wasallam inni be sayyid e der kongol joni non be taifo e garnodo e makko wande ko asyid Allah nabi sallallahu alayhi wasallam wi non dum ko masala god dum ko tugno yede e as-samad mu ibn abbas wi ato ko dum hala gorko dum jiya dum sona Allah kono ga yana adan qur'ana wi wa alfa ya sayyidaha ladal bab wa alfa ya sayyidaha ladal bab on wana sahabiyyu wana ne la wonno ko lamdo wonno kono qur'ana kanyum tiga inniri mu sayyid nela sallallahu alaihi wasallam wi gorta sahabaabi ridwanullahi ta'ala alaihim de arame woni sahabi tahkim bani quraida de arame wi qumu ila sayyidikum gummo de fewde e ko homono ko kanko inni rebi sayyid wana inni ngini rebi sayyidikum qumu ila sayyidikum qumu ila sayyidikum ko sayyidina de mbaawi ko Allah tan heeriri dum adandi ko sabone leydel sidna firt ko Allah ko no algerie leydon leydel ei adandi sayyid dum don ko jeyde demgal mum en hutoro dum no welira so bu sawi en sallama wiide sayyidi so nela do wi sayyidukum dum don o sarrifi fi'lu wa antum sayyidukum so kambe so be jogori sarf de fi'lu wa nahnu holno be biyat be tak sayyidna kumna ila sayyidina so tayibe fayi kambe sayyid mabbe on do mo nela sallallahu alaihi wasallam wana ta goful so no goful ko nela sallallahu alaihi wasallam adata haddi dum so tawi neddo en wi sayyid um wi sayyidi lima uyata sayyid ko hadata mo wi sayyidina ko bangi lugha wana ta aqidatu wadi chadel dum dalilaji mum penji di ganda wande ko en cellin dum ena woti wallahi al ustad bida goddo ko mahde e do genal won wiobe ko bida e kadi wana bida mo on ko bi ton hen mahde do genal so tawi genale mahama gonga wadde alama won alamaaji penji e der genale ko dum bida bada tiagal nena sallallahu alaihi wasallam mo won defti fiqhu kanyuma ko yuman cedi ko defti aqida ni ko no hollum adandi wadande dum hubere wadande dum hubere won fuqha yankobe non bi ala wana maade dum de bange hadis o modi luure ha yetti nogas e go luural joni dum biata wande ala woni ko hada ko ganda ko majjani ko ko maade e dow hen woni berkude dum de berkude dum de sa wuppi ene woni leydi joni so tawi woni bonnoji ene godi nokku bonnowo mo dawaadi natata gasto qabriji tawi leydi ndi di feewani wonde ko wawa luggidde mbele woppete buyiji de dawaadi yo ngar gasto qabriji wala qabriji kanje de badanti feer joni non mbele ene sudde ene wadane bildi wadantaake bildi won hen bi wonde ko wata mbadane wata wadane bildi won hen bi ala ko hada ko koy dow qabri o e hore mum wato so mahama ne saraji di so mahama kam e dow makko dow makko kanko wala hay hunde fawe hen kon iskali gonda hen non ko se tawi neddo no juro yo mayido makko so mantaake mayido makko nyande fof sappo ena maye nogas ena maye so jodi mo duubi sappo duubi nogas holno yitirta qabri mayido alama o mande ne wadatene ne hande e der noxot wuro men godo won mujjube sobe birikaji nanton ene badira dum bo sikku birikaji joy birikaji jeegom ede jogi hakki ittudum hutara dum e bangi qabri ko mantade qabri o wato mahe non e dow mum kanyum ha udde woni ko made berkude dow qabri o woni do
woni ha leydi ala don ko berkete e dowmu dum do ko ko eden bay wiide wana en jiyani khilaf mo eden bay wiide wonde ko dum ittifaq dum don kam ko dum hunde hawrande wonde ko wadetaake dum don dum don dum don wadetaake mbele ko dum bida non ko dum ko dum ko dum ko dum bida kono ko addani dum ko en mumti qabriji kewdi di ganda yimbe ne jilo dum hande don ki yitude e moddube be sahabaabe radhiyallahu ta'ala alayhim min bodo wiyani mbele du wiyete nelab sallallahu alayhi wasallam nam don do mbele o mo woppa don ha joni wala oppa ka don anda kam ko dum woni do wonno bele kono ko nukku on bele ko don woni ha joni walla wana dum wal non egginama fawade yimbe wiyede woto juro de qabriji woto bade en ngam en ila akhirih te ko jom dole ko kadi ko yumen kala makam Allah al ustaz jette message ko don bi non message wi hebi cerno sunu yanke mawdo e ko ustaz ko fati wirdu ci komi ko do woni tobbere mawne de e sab ko do addi lura hakkunde maliyan ko malikiyan ko be ko mo en e kono ma taw won yobe ni lu wirdo ko bida won yobe wana bida e me hala ma hadith bo jomi en pami lu wirdo ko bida wala me accuma ngaynam ko istishar wallah an umar ibn yahya qala sami'tu abi yahya an abihi qala kunna nqa'u ala bab abdullah ibn mas'ud qabla salat al-ghadat idha kharaja mashina ma'ahu ila al-masjid fa ja'ana abu musa al-ash'ari fa qala أخرج إليكم أبو عبد الرحمن بعد قلنا لا فجلس معنا حتى خرج فلما خرج قمنا إليه جميعا فقال له أبو موسى يا أبا عبد الرحمن إني رأيت في المسجد آنفا أمرا أنكرته ولم أرى والحمد لله إلا خيرا قال فما هو قال إن عشت فستراه قال رأيت في المسجد قوما حلقا جلوسا ينتظرون الصلاة في كل حلقة رجل وفي أيديهم حصى فيقول كبروا مائة فيكبرون مائة فيقول هللوا مائة فيهللون مائة فيقول سبحوا مائة فيسبحون مائة قال فماذا قلت لهم قال ما قلت لهم شيئا انتظار رأيك أو انتظار أمرك قال أفلا أمرتهم أن يعدون سيئاتهم وضمنت لهم أن لا يضيع من حسناتهم ثم مضى ومضينا معه حتى أتى حلقة من تلك الحلق ولا الحلق فوقف عليهم فقال ما هذا الذي أراكم تصنعون قالوا يا أبا عبد الرحمن حصى نعد به التكبير والتهليل والتسبيح قال فعدوا سيئاتكم فأنا ضامن أن لا يضيع من حسناتكم شيء ويحكم يا أمة محمد ما أسرع ما هلكتم هؤلاء صحابة نبيكم صلى الله عليه وسلم متوافرون وهذه ذيابه لم تبلى وأنيته لم تكسر والذي نفسي بيده إنكم لعلى ملة هي أهدى من ملة محمد أو مفتحوا باب الضلالة قالوا والله يا أبا عبد الرحمن ما أردنا إلا الخير قال وكم أريد للخير لن يصيبه إن رسول الله صلى الله عليه وسلم حددنا إن قوما يقرؤون القرآن لا يجاوز تراقيهم وأيم الله ما أدري لعل أكثرهم منكم ثم ولى عنهم فقال عمر بن سلمة رأينا عامة أولئك الحلق يطاعنوننا يوم نهروان مع الخوارج wandeko kodo hadis mo dandi mo fawto adandi hadis jogi martabu mo der hadisaji hadis mo wana mutawatir wana sahih non mawdu' non mawquf non da'if wana ila akhirih kado halakan ko hore makko gonga ka halam ha kono neddo mbele eno jodo e nokkutan mo jodo e nokkutan ko wi hanki mi fini e cenki mi fini min de mi wujjito mi wujji gayan bele uddu sayyi'atihim maana ko yo neddo jodda tan ene lima bakkatuji mo neddo so siftori bakkat makko o siftorto dum koy astaghfirullah o yamira ko yo imsino wastaghfiru rabbakum summa tubu ilay a imsino de jomon tiagal dum tuube e makko woni ko neddo so siftori bakkat makko o tuubat jodade be kambe non abu hurayra رضي الله تعالى عنه بنجي كروس ابو هريره رضي وني عبد الاسا وانا كروس كون حسا او مكالتن او كاجي ليمته دوم دي اتاما ابو بكر اتاما يما عائشه اتاما صحابه التابعين ان هم باين ليدي فو يبردان كاجي وانا ويردو سبون بي جيدان ناند كونغو كون مبل ليمير دي كام استغفر الله لا اله الا الله ان ناندي هن مبل بي ندومو هن انا اتا امبي هاوين ليدي انا اتا امبي بعدد لا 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 يحصى ena wayno leydi
be ganda wanda ko badiran non woni ko tongi ko wannon ne sallallahu alaihi wasallam en wiyanno kanyum en imsino e joomu mbele ne sallallahu alaihi wasallam imsinirto e alla ko ko wino yimbe yo imsino alla ko limde bakatuuji mumen ko kinaya hala ngotka kanyum hore moni don sa siftori alla tabaaraku ta'ala wadi bakkar ka imsinto to makko dum woni ko yamiri kanko wiimo imsinto no e joom makko kanko ne laa hokki adad ha wana wiksa be inmar sabin mar holno neddo limirta dum ma limiri pedeli sa jogori limde nokku goddo sa yona hakkile pewdo sa hutori mo dum kaaje ko hol ko hol ko hol ko hol ko hol ko ni hen wana cadele ngal wana ngal ton ngal ngal ton wana ngal ton bangal dum gane so woni woni no wadirteni wada ka yontana sallallahu alaihi wasallam wadirteni wadiraka yontana sallallahu alaihi wasallam e wirdo o jodaade der dental wada nangam e ko nandi hen ko wadate ko wada ka yontana lab sallallahu alaihi wasallam fitko bida ko dum bida kono ko jiya ko bidaaji moji sabu um waawi ruttinede e kitab e sunna ko hunde ruttinde de gede de fof ala kungu adandi ko woni adandi dum sinno joomum en garana e der jama en piyo bawdi habbe mbadi ko bida bando be dewrata alla ko be cufti suftintabe ko fiide bawdi andano ka en fiye bawdi dum do en wadi en wadi en wadi halande kono wiide astaghfirullah wiide la ilaha illallah julde ne lab sallallahu alaihi wasallam neddo waawa wiide wonani e qur'an neddo waawa wiide wonani sunna ne sallallahu alaihi wasallam heddono wadirteni heddono wadirteni goto fof en wiyanno la ilaha illallah goto fof en wiyanno astaghfirullah goto fof en julanno ne lab sallallahu alaihi wasallam adan e yonta yonta sahabaabe radhiyallahu ta'ala kono be meeda rendude be artirma nokku goddo goto fof en wadanno nafila galle mum lewru ko arka goto fof en wadanno salatu tahajjud e der lewru ko arka galle woni so tawi jamma yi ha gasuyi galle mum kono de yiya wonde ko en suftini yimbe be wawde rentude be denti hay wonde so yirama den don yitare tan fotani wonde lural hakkunde hakkunde julbe hay na ganyodira so yirama den don yitare e julbe woni e bange tongi kinade wonde e bange tongudi dum ko hunde ne bawda ruttinde dum e der kitab ko hunde ne bawda ruttinde dum e der sunna woni astaghfirullah la ilaha illallah julde ne la sallallahu alaihi wasallam jara ko dum woni umul kitab dum kay ko e der human deftere de hoore moni ko je ko e der sunnaaji ne la sallallahu alaihi wasallam jiaade wopanen ciagal te gede keddi fof ko de ko hunde yamirande yo wade ko hunde yamirande yo wonde ko yo wade heddo hoto himbe be luuri kono wadirteni ko wadirte non no wadirano ko hanki dum woni ko gadorden haala wonden he fotana dulluri firti ya ko muhaddadatul umur nawrta dum do ay a wana dum adandi ko a hokkino ba hadis nane goddo mu ma Aisha radhiyallahu ta'ala wana kuma ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa rad eden joge der usul ku yete mafhumul mukhalaf firata holko dum firoit idan wa man ahdasa fi amrina hada ma fihi fa huwa maqbulun ko dum woni hadiso sa jangi usul woni ku yete mafhumul mukhalafa ko dum woni ko dum rokkoituma من احدث في امرنا هذا شرطكم ما ليس منه ما ليس منه فن وندركم من احدث في امرنا هذا فهو رد ما ليس منه استوي ناتي دون ومن احدث في امرنا هذا ما فيه فهو مقبول غير مردود akono firirte ayo rusedje tenna wat namno gotal da har so o namni taw jangude yasin e tabarak e do genal taw ko bi dawal ala en duttini nane biidan wonde ko so dum adandi ko hawni hen hawni ko imam ibn taymiyyah rahimahullahu ta'ala ti joomum de neddo ruttoto ibnu kasir al bidaya wan nihaya o inde rutte joom makko sahaba woni ko wondibe makko رحمهم الله تعالى جميعا نديندي كودو وني دو نجي خاتمات من القران ويتكون اودو نص كو محذوف عند الجميع غني كو وني يمبه باي كون جيلتا كو اي ماكو ني غاربه نجي دون قران ها وينو ليدي بون غنون كو كانكو المبه ماكو دي غون سالينوبه دوم كو كان غوني هايبه جيتودا هاي هسبه به هاي سو تاوي كو شيخ حسين ان بن باز ان ديدو فوي الله تبارك وتعالى وادم به مويري هيري ني سبو كوبه نافق جولب تيغ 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 كامبه بيدو فوف waye ko no be en adde be hawnade sahaji jangudu qur'ana do qabri won nangu wonde limtate ko e der bidaji e dokki non joni yero no imam shafi'i wadde gumdo woni o ruttisi o wi ibnu qudama yo woni imam ahmad ibnu qudama yo rutto der yo yilano gumdo yo wi dum yo jangu ko janganno fami de mbele ko dum bida sabu suyama maydo su julama so gasni en duwe
ene duwe wol duwa badatel burdama on de qur'an sino ko somaydo ubbama duwataake dum non ko don kam hanke dina qur'ana jangitaake don haydara jangitaake don kono so tawi maydo ene juule e der genal ha so tawi maydo so ubbama umu duwane hanke dina gahol ko duwante ko natti wonde iskaliye mawdo e gado kedingal kadi suwade tan surat yasin o e surat tabaraka o ena wadi kongudi woni asar godde e der defte andubi haalobe kan don haala bi gadd an wonde de wonde kodi masadir da'ifa wala kodi qawiya kono kam ena wadi marsha e der deftere wona non ko tabiti ko lohi wala ko symbolidi wala al ustadjo ma tondu so ena wonbe boggol da so ko goto jetten ko 45 29 12 45 25 60 60 ko jidden yimbe yo kalen de do tobere men ko bida wana tobere wonde 45 25 60 60 45 29 12 12 medda hadin men assalamu alaikum wa alaikum assalam ah bismillah bismillah jambo la mashallah mashallah alhamdulillah de kedi yank mo meda ngadu de inshallah bismillah wala wayri bismillah nangu ngay bismillah ma dalim ba salmi ni chat ma tabarakallah ninde nangu nam tan ko ngada hore ma ine heli rural takuli yim ko wayno mawlud joni bon wiyo be walde e che di ko wada mawlud jamadi bon wiyo ko bida en tadi ina hadda ila da hala kuli yim dinne ko cheno labi ne en Dene ko bida ko woni bida ka dik bida modde wala wala insha Allah ajara marhaba ajata ko dum dahid 45 25 12 12 bismillah musilu allo allo bismillah ma allo bismillah ma allo ami kitema bismillah allo assalam alaikum alaikum assalam alhamdulillah jamal bismillah aha min de wondo nan me waji cherno ko tan hala aha o wi neddo la way julde darde didi darde darde de darde fof alfati lawul fotum biya allahumma rabbi irhamhuma kama rabbayani saghiran mandala labi kon ko julata ko ko holdo dande arwidi de ya kon ko julata ko ko maydo Ajaram bokal sal medahid ajaram ustaz ibrahim julde mulud ko dum mabbo njay namni ay enen ko hen parude mulude ina cey en ko djkewdi mulude horum ko bida wonande bele ko dum bida wadano ko yantina sallallahu alaihi wasallam wa irano ko non badirtenni mawninde dum de ya sallallahu alaihi wasallam mawn nanno nyalawma alti bimbi mo holko addan ma mawninde nyalawma alti wi sabu ko nyande hen jibinaami o hirsitani hore makko kanko alayhi salatu wasallam tiagal dum wada o hirsani hore makko kanko ne sallallahu alaihi wasallam woni dafto tan o mawnini nyalawma alti no wande ko sabu kanko ko nyalawma alti o jibina no wadirteni no wadirteni e der e der kirdeeli en e ko nandi hen andano ko nden ko no ko dum saqafa dum ko dum pinal won mawni no be nalla sallallahu alaihi wasallam mawni dum ko sifa god mo dum do di batete joni kirdeeli batete hande batete der otelaji yimbe na bada jime ene jime hen nalla sallallahu alaihi wasallam ciagal kaburuji kewde der leydi ndi dum ene watteno yontenela
waɗano kay yontane laaɓe sa ko ɗum hunde fuɗɗaande kono ko ɗum hunde fuɗɗaande woɗɗinde ɗum toon e kañum so tawi waɗama no waɗirani worɓe rewɓe girtodirani ala ko ganduɗa ko wonde ene harmi debbo jaltuɗo foof o yaltiɗi koye mahram makko ila akhirihi mohadaratuji batteɗi jamma e nokku ɗi min mbaɗandi koni sharp mbaɗandi koni garba alhamdulillah mbaɗateɗi ɗi kañƴe koye majje no ɗi mbaɗirte ni e nder kirɗele ɗi won joguiɓe kirɗele ne mawnina hen en won joguiɓe munasabatuji sanawi ene mawnina hen ma wonine laaɓo ene mawnina hen ma woni sernaɓe mumen toon mbaɗandi ɗum to misra mbaɗandi ɗum to arabie saoudite mbaɗandi ɗum iran mbaɗandi ɗum to suriya mbaɗandi ɗum to koyit mbaɗandi ɗum to qatar nokkuji ɗi ganduɗa wonde ko neɗɗo mumen maayi ndeɗo hitande ne maayino nde so artiɓe mawnina nden aɓe mawnini ɗum mawni ɗum koye sifa dina saabu ñande hen ko ayaji qur'ana mbaɗete ko mohadaratuji dine e mbaɗete ene ko nandi hen so tawi jimani ko ala yimoɓe tan hono gayene banggue jimgol ngol ko sakafa mbimi ko ɗum pinal tan so tawi waɗama noon no fotirani waɗirede kala ko ganduɗa waɗama fotirani waɗirede ɗum ena harmi jeeyaka hen kono so nangama tan ko ɗum so wona ɗum joni mande sira nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam jangate mate wona adde aduna o ko yahata joni ko ko welsindede sira nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam mate wona yimɓeɓe ɓe pamti hande ñalawma hande o koɓe belsindi sira nelaɗo ko ɗum addaniɓe ruttidade koɓe mbaɗata ko ɓe gayene daroto ko jamma ene mbala ene yimde nelaɗo ɓeɗo kirata ko ñalawma ene kiira yimde nelaɗo bangge julde ndene e hoore mum haɗoɓe wadde mawlidaji ɓe ɓe kaɗani wadde julde nde saabu kamɓe koye maɓe janta e julde nde aɗa yiya ɓe ñande hen kamɓe koye maɓe aɓorni comci ñalawma julde enen jogui idol mawlide eɗen jogui ɗum enen e Mauritanie jeyako constitution men eɗen kutoro ɗum ɗo enen e nder leydi Mauritanie te sharia kañum anduno ko julɗe ji ɗiɗi andi ko julde korka e julde taske ɗum ndeɗo julde nde waɗa ko caggal nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nde waɗa ko caggal tabi'ina nde waɗa ila akhirihi mi ronki andude asilimayri ni mboɗo witta min bitti hen kono min jettaki taw hoto ɗum woni mboɗa jaaɓi ene moƴƴi woman yuazim sha'air llahi fa innaha min taqwa alqulub ko ɗum ñalawma kutorteɗo ñande hen ene kutore e banggue mawnide nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ene moƴƴi joni noon aɗani ko wonata waɗo yo waɗir ɗum no yaltirani keeri dina mo waɗata ɗum yo woppu tawde kanko waɗata o woppu baɗo o kañum hoore mum waɗa ɗum tan woni ko addanta julɓe mbasa lurde hakkude mumen walla e kono est ce que ene jogui hakke nadde wi ko ni foti waɗirede walla ko ni foti waɗirede walla ɓeɗo no waɗi ɓurti walla yadani e dine eyyi so tawi kanko jaɓani ɗum aslam o wawa nadde e nder mum omo wajo hen yimɓeɓe e kadi wonɓe toon ɓe ko janguɓe joomen bindi en gonga soɓe ji ko fotani wonde ena waɗe ɗum hankkadi no amre bil maruf wa nahyi anil munkar o ko hunde waɗɗinde e dow kara julɗe foof woni nahyil munkar o ko hunde waɗɗinde e dow julɗe foof kono soɓe jiyani ɗum holnono waɗirte ni wondi ko aɗandi ko masala mawlid ko hunde nde bindumi min mi waɗi hen conférence université nocton mboɗo jogui hen taqriban deftere e ɗo ɗum ummi ɗo foof no ummori adiɓe wadde ɗum ɗo yetti rewi toon artiga bangge masalaji mum fiqhiya en kala ko wawi miijede hen en jettoyima e nder on ɗon nokku waɗnoon ko ɗum haala tiga mawka wonno e nder yimɓeɓe hulasa min mo jettimi ko won waɗoɓe ɗum wonɓe mbaɗata ɗum waɗoɓe ɗum ɓe wonko panditi hen so tawi panditi hen ko moƴƴere ko ɗum gonga yo goppe ɓe mbaɗa goɗɗo mo famani ɗum o woto wat ko famani kanko e hoore makko yo joñatan walla al ustad toɓɓere wonde nde ko mbaɗata ko hadra e tijaniyankoɓe so juuɗi takkusan sa ina mbaɗa hadra ɗum eɗen woni wiyoɓe ko biɗa woni wiyoɓe ala lasli e to banggue dine ala non kañum ɗum natti tan koye nder wirde e hoore mum hadratul jumma koye nder wirde kañum hoore mum jeeya fanditiɓe e moƴƴuɓe waɗnoɓe ɗum ɓe ɓe panditi hen koko haalano e mutirgol nangue aljuma ko woni waqtul istijaba e ijaba jiilateɗo e mutirgol juma o kamɓe koye maɓe ko ɗum tan woni koɓe panditi hen woni ko asrul juma woni ko asrul juma ene anda e nder sunna hol martaba mo jogui asrul juma o noon ɓe mawniniri ɗum kamɓe jooɗaɗeɓe mbiya la ilaha illallah hanagi muta ɗum ɗo ñawore mum ko ñawore nande e nder wirdu mo kalanoɗen nane o ɓe kalani toon goɗɗum ɓe kalato gueɗe ɗiɗi ko la ilaha illallah salatu ala nabi mbatta ko astahfirullah mbatta ko la ilaha illallah ɓe julta ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam gasi ko ɗum woni ko woni toon ñawore mum ko ñawore wirdu o tan kañum hoore mum jogi est ce que kan ɗum ɗo so ɓoyima addu ko ɗum ko wayno joni waɗoɓe sénégal piyoɓe kumen cabbi walloɓe amde ene ndiwo ɗum ɗon ene anda wonde ala e dina assas ɗum nandi koye dina chia en ko kañumen woni hutoroɓe ɗum ɗum ga noon kañum qur'ana jangguinno ene anne ko amma zabadu fa yahabu jufaan o amma ma yanfa u nas fa yamkusu fi l ard janguɗo tarikhe l'islami ƴetti kañum ɗo ɗi gummori ɗi kañƴi
ƴetti madarisuji goɗɗi jonta dinanoɗi e troko soufiyeɗi ɗin madarisuji hottolni hannde troko soufiyeɗe hottolni hannde wona eɗen ñaawa ko joomum tan wonde o tuubnoyo heen ma o anndu hol heen ko woni zabat e hol heen ko woni ko ngannduɗaa wona zabat wallay emi yettuma ƴettale Alassane Baya Dia omi yettuma no feewi e ndeɗo yewtere e kol ustama taw kadi hayɓe joomi bindiɓe cifitaɓe ɓe cifiɗaɓe wasata saama jooma nganndu e kawmo en hakkunde ko kalɗa ko joni e hakkunde defte ko wayno Ibnul Qayyim el Jawziya ene ɗeɓa harmide mawludi en kruji en aɓe ɗeɓa harmide ɗum hay sinno Ibnul Jawziya ko keptinaɗo e nder maliki hankoɓe ala walla e nder sunndi hankoɓeyatrahalasara ena annda hol imam Ibnul Jawziya rahimahullahu taala rahmatan wasia ena annda hol madrasa makko ko ceerno makko Ibn Taymiyya kañum hoore mum imam Abdoul Wahab en kañum koye mumen gaddi salat ɗum haala kanko haala maɓɓe koye hujjaji maɓɓe woni ɗo o tubnoto rahimahullahu taala jamian omo jogui hen haqqe kono woni no famir ɗum e nder ɗin ɗon dalillaji kono jiɗma wiide ko won woɓɓe joomen bindi tolno yiiɓe ɗono e ɓurɓe mo bangge bindi jaɓɓe ɗum kañum en yaltinɓe dalillaji wonde ko ena waɗe so tawi rewnama aɗa jogui ille defte dagnuɓe ɗum elle duttina hen heeɗiyankoe ko ena wayno leydi reftuɓe rewɓe rewɓe hen ɓe bangge mawlide ene jogui seeramɓe haalɓe ɗum ha mbayno leydi ɓe ganduɗa kañum ena jaaɓi wonde ko mawlide ena waɗe so tawi waɗirama no foti waɗirede ni e gueɗal keddigal ngal wonde ko wona kadi suufiyankoɓe foof kañumen foof mbaɗata mawlide aɗa andi kalamami ko joni mbiyam wonde ko won wiyoɓe won hulɓe wonde woto goɗɗum ko jiidani hen jolde hen ena addani seeremɓe ɓe ganduɗa wonde ko mbatta mawlid neɗɗo yaafomi e innude inde nde kono ayɓe mbiyaten waddin gunasnaɓɓe alhaji mumen seydou rahmatullahi taala ali kañum ko calinoɗo wonde ko yo mawlid waɗe almuɓe makko kañum en mbatta mawlid saabu hulde mo ihtilat o o jiɓodirde hakkude rewɓe e worɓe kanko mo sali wonde ko yo mawlid kañum hoore mum yo waɗe omo sali ɗum omo sali ɗum kanko to maɓɓe ɗum waɗi kamɓe e nder dente maɓɓe ɓe mbatta ɗum aɓe jogui hen haqqe heddiɓe kañum e nder dente mumen ena mbaɗa hen goto e mumen foof ene jogui dalil tan mo tumni e dow mum wonde ko ɗon woni ɗo nangue walla hal ustad joni heddi ko hojomaji selmi dokkuma tan konngol ma batte faade heeɗiyankoɓe yewtere rendudine hay tengtigal won namniɓe taw wasɗannade aset en wuppude alet en taw ɗum ɗo ko bida walla ɗeɗo gueɗe koɗe bidaɗe neɗɗo wawa ruttinde ɗum e nder gueɗe ɗimi annda holto dutti ɗiɗo ko bidaji nattuɗe e nder aadaji bidaji ɗi ganduɗa wonde ko so tawi tan neɗɗo ronki wanno mi wiya ala dalilu mi ala dalillaji foof mi kono mboɗa andi kam ala ɗo meni mi tugnade e nder mum wonde ena haale ɗum waɗi so ala min to am min noon mi wona dalil eyi komimi anda dalilu mi anda dalillaji mum ɗiɗo ko bidaji naɗe e nder aadaji yimɓe jahoji saabu wonko haalate hen sa ɗannima aset nettoma ɗannoɗa aset mbasa heptade won diwanuji ɗannota ko talata kono joomum ene mbawi ɗannaji talata haydara heɓani ɗumen donc ɗen ɗon ko gueɗe ɗe ganduɗa ɗiɗo ko bidaji nattuɗe e nder aadaji jasakallah haran ustade Ibrahima Sow ko compitiɗo to banggue terekh julɓe e adaji mo en e kadi ko jangguinowto université mbo wuuro Nouakchott on jarama onoon heeɗiyankoɓe yewtere rendudine e janggo inchallah 8h10 subaka yewtere rendudine ene watte e ñande aset samedi 10h jamma wat yewtere rendudine ene watte jettene medda haydine